Wallahi miɗo ŋalɗi. No etoninmi. Nde ɓe Occidentaux ɓe jooɗoto haa jooni ɓe sikka aduna on haa hannde ko ka nder newe maɓɓe woni, ka nder teppe maɓɓe. So on yi'i dictature taw d'abord ko Israël taw créé kon e hoore citoyen ɓe maɓɓe ɓen, ko woni feƴƴude kon to wonaa yo holle, wonaa yo filme few. Hiɓe waawi ɗum. Ko ko wonɗo yi'ude fof fayda no circula ɗo, ko ko jama o woni forsude kon, ƴetta vidéo ji le moment, certains wonɓe yaltude ka yaasi, filma. Voilà, ɓe ƴetta noon on filmage ɗon, ɓe feƴƴinana woɓɓe wonɓe ka yaasi, musiɓɓe maɓɓe ɓen ɗon, feƴƴina image ji ɗin. Sinaa ɗum nder to ɓe susta. Sinaa fewndo ɗo, wonaa waɗugol enquête fewndi ni, ni, ni. Anndi a jooɗike a visi kawtal ma o, si tawi hiɗa daɗi. Sinaa ɗum an ko ndaarata kono daɗira taw. Min, wallahi, mi weltanaaki Israël ɓayna mi fenu. Sabu honɗum non? Duuɓi hiɓe frappude ɗo ɗen Palestine haa hannde. Ɓe jooɗaaki, ɓe miijiti bimbi gooto, ko woni yo ko e nder tooñe ɓe woni, yo ɓe accu. Yo ɓe accu. Jooni so ndaari ɗo France kadi, ko woni waɗde kon? France wiya no wonani démocratie. Mais démocratie maɓɓe on ko sengoojo. Kala neɗɗo mo ɓe faamondiri, mo ɓe woni ñaamande, mo ɓe woni utilisude, démocratie méritaaka on ɗon. Ko kala neɗɗo tawɗo himo lunndii ɓe, ɓe faamondira, ko ɗon démocratie hanndi e mum. Ça, c'est quel genre de démocratie? Ndaare Afrique centrale, ka ɓe colonise ɗon fof ko honno woniri, est-ce que démocratie no e mum? Ndaare Afrique de l'Ouest, ka ɓe faamondira ɗon fof, est-ce que démocratie no dogude? Ko royaume. Français ɓe moƴƴa, hakkunde Allah ɓe moƴƴa. Problème anna on hannde, problème Afrique on wi'en hiɓe tawa. Ha problème anna on hiɓe tawa. C'est des macro, escroc, naada e ɓe yiite, escroc ɓe bonɓe quoi. Ɓe immoto ɗo ɓe inna ɓe soutenu ma, si ɓe tawi ko ko hecci ɓe, ɓe jooɗo ɓe omba hunduko ɓe fanka hara ɓe bugike ma ka guerre. Ɓayda média occidentaux anndi ko ɓen ɓuri planifiade fii weeɓitugol ko woni fewndi kon ka terrain. Kono ni, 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 ɓay ko ka goonga, min ɗo ko mi suti kon, mi ala min si mi hawrondiri ɗo goy ka Porto wowlete, mi tawi ko média français ma ɗum mi feƴƴi, parce que la anndi réalité alaa e mo. Ko nanta e ɓe wowla ɗon ko aduna ɗum hara Israël frappi to, frappi, frappi, frappi. Kamɓe jama on faamaali côté affaire poro ko jowondiri e fii religion kamɓe ɓe woni e mum non. Innugol a les pays arabes ma ni e ni, ma sunnite e chiite e ni e ni. Buy ko on système jogii. Fii ta ɓeeɗa heɓu doole ma ko neni to ɓuri ga. Non, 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 c'est pas ça. En ce moment ko guerre de intérêt. Mais ni, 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 Amérique ayi carré si Russie, wonde manna faamingol ɓe si ɓe geri haa Arabu ɓen heɓi doole e hoore maɓɓe, haray ko ɗum ɓe fuu maɓɓe e son fuuti, ta ɓe jaɓu piirude. Sa ndaari a taway ko guerre de intérêt, parce que e oya honno o président jo iwɗo konti États-Unis d'Amérique ɗo, on faami, Joe Biden, o yi kanko e Russie hari, non, non, non. E Trump ari, ɓay o ndaari o tawi vraiment Amérique heɓaali doole e mum côté Ukraine. Maintenant c'est comment? Ko faamingol tawta ɗin piiji ɗo, ça fait ko wanno ko ɓaawo fof annda. Hara lajjin Amérique ko système woni gollude. Système. Wona lanɗo woni gollude de kamɓe, ko système ji maɓɓe ɗin woni validude piiji ɗin, ko ɗi woni rejetude. Sa ari ɗon, a ari, mais a décidata an tun. C'est pas ça, c'est pas la réalité. Ɓe ndaari ɓe tawi ɓe gaynata, ɓe jokki, ɓe ronku, ɓe yahi ley haa fii déstabilisugol Russie, bonna doole maɓɓe ɗen, ɓe heddo ka ɓe on ɗon marsali. Jooni non Europe yimɓe ɓe ndaari tawi kadi vraiment ko heewi kon Amérique manipulay ɓe woni. Intérêt maɓɓe on no fanɗi e mum, si ɓe jokki ɓe, ɓe perdinay ɓe. Ɓe ukkay ɓe erreur, hara ɓe darantaako ɓe. Hiɗen anndi kadi lurral no hakkunde ko yowondiri e Iran ɗo, e Saudi, e certains, woɓɓe no wiide Saudi no collaborude e Amérique, parce que Saudi kadi jaɓaali fewtondirde face à face e Iran. Parce que o divergence sunna e shia no hakkundeeji maɓɓe moƴƴa. Voilà, jooni non Saudi kan no anndi si ɓe ɓolkitike tun ɓaawo États-Unis de Amérique ɓe wii ɓe naɓiday e Iran. Iran si wurtike hoore maɓɓe, haray Amérique defandata ɓe. Si vous comprenez. Système fewndiiɗo on, ko ko waali kon. Jooni non so yi Pakistan kadi no waɗde réaction façon ji ko ɓe anndi ka Iran dobba o ko kamɓe wona fewtaneede. Puissance ji ɗi régulay ɓe, tawa hannde kadi ressource maɓɓe on ko kamɓe woni régulde. Jooni non Égypte ɗo kadi ɓe suusata États-Unis d'Amérique. Ɓe anndi Mohamed Morsi ko Amérique réguli ɓe fii yo kamɓe ɓe aru ɓe classe o ɗon. Ka ɓe darti États-Unis wo moƴƴanaa ɓe. Jooni noon si ɓe jonni feu vert kadi Américain ɓe, ɓe yo ar classe o ɗon fii frappugol wonde manna Iran. Ça va être autre chose. Ça fait ko heɓugol ko moɗotaako, tuttotaako. Jooni Russie kadi si jaɓi tun collaborude ɗo e Amérique, ɓe divorce e Iran. Par exemple, jooni noon Corée du Nord ko contre Amérique kadi. Ɓen ɗon no monani Amérique, on ne compte pas. Si vous comprenez. Jooni puissance kadi ko Chine on, ça fait États-Unis ko contre makko ka produisugol. Selon, parce que ni marché mondial on, Chine fewndo ɗo, a wi'etaake de ɓe domini, kono noon fof no suti système on fewndo ɗo. Amérique noon ko contre ɗum, Chine kan no visi ɗum. Chine noon faalaaka ɗum ɗon Amérique réalisa e affaire ji maɓɓe ɗin. Ko ɗum waɗi Amérique fewndo ɗo, ko heewi kon usine ji maɓɓe ɗin, ma ɗum production on, ko heewi kon fewndo ɗo ko Chine ɓe branche e mum. Si na ɗum, ɓe waawata, ça ne peut pas aller quoi. Côté de andi Chinois, kamɓe, selon ɓe landaaki trop de finance. Ma ɗum, les travailleurs, innugol, il faut un grand somme. Ko ton ɓe waawata réaliser programme ji maɓɓe go'o, fii no ɓe avancira ka maɓɓe to. Haray no compliqué goy, mon ɗon noon yiltondirde ni sa analyse al moƴƴa, ça ne peut pas aller. Jooni noon Iran kadi no faala hettude son faami technique Iran on kadi. Ko monde musulman on hiɓe faala yo iwtir ɓaawo maɓɓe. Hoolooɓe ko kamɓe waawi a comme défendude valeur julɓe ɓen. On faami? Alors que si ɓe heɓi doole maɓɓe ɗen kamɓe kadi, c'est autre chose. Fii woɓɓe goo. Woɓɓe goo noon kadi ko ɗum ɗo yi'i. Sali soutenude ɓe. Hee. Iran ɓe ɓe suti ɗon, fayda ka ɓe ɓuri jogaade ton, ka ɓe woni dépensude ton, fof ɓe finansa. Hiɓe faala yo ɓen intégré e l'armée fewndi ɗon, ɗon ɓe dépensa e fii yo collaborateur ɓe maɓɓe ɓe yo naatu ka armée leydi. Ko heewi kon ɗo, Iran, ɓe aroyay ɗo waylitoygol pouvoir ji buy, fii yo ɓe attrape système on ka leydi. Si vous comprenez, plan ji maɓɓe ɗin non. Anndi koko jiiɓu jaaɓun ni haa on ne peut pas contrôler. Ko ɗum waɗi min fii wowlugol fii o système ɗo no jiiɓanii lan. Parce que ko jouet njano woni e mum. Jouet njano heccuɗo, heccuɗo hay hakkil fayda. Ko ɗum wiyetee. Woɓɓe ka no daraade wi'a ɗo ɗen États-Unis fewndo ko contre Israël. Selon Trump, o wonɗo ɗo fewndiiɗo ɗo ni. O naadii ɓe erreur. Israël tanƴinike e selon e wonde man na Amérique défenday ɓe. Hiɓe huuwude ko ɓe faala. Ɓay ɓe tanƴini hiɓe sous couvert États-Unis d'Amérique. Jooni non, ɓe anndaa ko woni nder ton. Si tawi Amérique daraaki fii déstabilisugol ɓe bonnana ɓe. Sakaza ɗon. On faami? Jooni non en anndaa ko aroyta. No gasa ɗum ɗon kadi ko haala. No gasa kadi peut-être États-Unis immoto daro vanza. Haray ɓe étudiude terrain on ndaarugol ko honno ɓe gerdata. Mais no jiiɓi hen.